Daun mula ada kumagi. Hori re sabuyi ugol daror de sumaye de. Daror de de. Huntoro ye, yani juliro ye idi, sabuyi ugol daror de juldanu de. Omaki sedai non nipiti, ara yon kontu bal e chapantati. Deng andi lebi mending. Da bal de noga e jenai, no hit leuru, bal de noga e jenai no wodi, leuru no bal de. Chapantati no wodi harai sitawi no nibiti holi yo limu balde chapantati fu do yodon gago e alla dali faman shahida minkum shahara falyasumu kala tawado wana inugol ko betu yi a lewrundu kala bo alla tawni lewrundu yo horundu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jare ko kumbitaro ni ko hewti kam nga hande kadi naam no woowiri no naam are me weltani ki on ko tonno do me ko amo bismillah are ko sai di sera woni ko hetti do e humugol sumaye no woowiri no are mi anda ko ngum marno ko wasiyo don julbe be ko fewti fi fuda gol lewru ngol bismillah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الذي قال في كتابه المبين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى اليوم العظيم وبعد haray ko atti ko fo hiden tolo jomirado subhanahu wa ta'ala ya allah hawrindi ngi sawaba kumpital si ari kabadru fi yo yewti do e badru ko fawiti e lewru sumayendu kodo habado o ya allah tawnu en newinana en hor gongol haray kumpital ko kawoi ari kumpital no wotondiri e badru haray si wi amanon yo e yewtu ko fawiti e lewru sumaye ko tawde e Allahu dalani en fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin ko andintingol si wana dun hande e ko yewtata fi lewru sumaye no duudi e no keli di fo eden gadi ga yo Allahu hawrindi ngi sawaba sengogo ko gonga ko golle on tigi yewtugol sengogo kadi haray kumpital sino araga ko ndarugol si tawi e telenga kadi e beyday ittindirde wula ndarobe hedotobe fu haray ko wi eten tun ko toli modo haray bawo e yettude allah e jangi don aya alqur'ana aya alqur'ana on e kala yewto fi sumaye haray on don aya o wattirta mo bawo sabu on don aya bura tugede e mudum bay ko dom tawo Allah dali e farli e do mon onon julbe be farli e do modon e onon gomdimbe be farli e do modon horugol lewru sumayendu e en andita horugol gol lewru sumayendu ko farilla e hore men ko obligatoire wana sida yidi e sitaytun hida selli e hida tabiti haray dun kay ko farilla e mada Allah non holli don ko wano farliri horugol e wobbe go gadi be hori de gandi alqur'ana ko non no jangirda alqur'ana wo ko no yirata hikmaaji nyenyal ko jomirado subhanahu wa ta'ala dalol makko ko rewni alqur'ana hollugol en bawgal makko Allah dali hari o farli no e do wobbe go horugol pellet wana hari sumaye sumaye on koy nula do be ngandabi jo Muhammad sallallahu alaihi wasallam fuda farlede koy nula do dum atta farlede kono non huru gongol e ngandi hari wobbe go hori hide wawi yude don yurmingol mofte nula do Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah no yurmini mofte den hollugol awa
koko farla e modon hari woppe go fawama horugol pembe hori dum woni haray ko ngandu dum do wana ko satti haray ko newi haray ko Allah addiri dum wana satti nangol en ko newi nangol en baa o wi i woppe go hari farla ma mum pembe hori Allah dali e fahin aya on sen ari kama kutiba ala ladina min qablikum la'allakum tattaquna o dali si on hori no horirte non belajo o wonay hulobe Allah dani kulol Allah tabitay e modon do kadi holli e wonde ayal qur'an on holli e wonde no hay wasi Allah wana korka kan dabbi e modon Allah ko dabbi kulol Allah ngol yo tabitu e modon bayinon haray sumaye on hurgongol ko jangal no rewre e mudum fi hebugol kulol Allah ngol Allah dali si on hori belajo ngori din hori teno on hebay kulol Allah on tabitay kulol Allah do faminta en e yewtere de haray fala don yo e yewtu den parce que haray suma e on en andi suma e on ko dabbi tigi tigi ko kulol Allah ngol kulol Allah ngol ide ngandi do hebortano kulol Allah go otaw ko yo andaru kala ko jomirado subhanahu wa ta'ala yidi yarli rewirede kala no tawruda Allah no yidi rewira Allah no wawirda no fo kala ko Allah to ngamma tertoda ko di haray onti woni kulo Allah haray non sumaye ko lewru teddundu lewru no tawata awadai sedani jomirado subhanahu wa ta'ala sowindiranama ko sunna Allah sowindiranama he lebbi no wodi balde go no wodi de burni lebbi di burni dia yo burni dia balde no wodi de burni dia he saaji no wodi di burni dia saaji eko wa iwano no lewru sumaye ndum non hindu jeya e lewru sumaye buri lebbi hedditidi din fu bay se dari en taway kaina jula dar didi he nafilo yobiteda baraji buri baraji capande jeedidi mawa baraji capande jeedidi tadir jula darde didi yobiteda baraji buri capande jeedidi fana ara an ko barde didi julula nafiro da yobiteda buri wako alansara yani jula darde didi yobiteda buri baraji juludo dar juludo wagutuji capande jeedidi dum non ko sumaye on tu wawata hebade awa dum don kadi awi ay ko du watta de ay Allah no beida ngurnda goddo no beida ngurnda juldo beidugol ngurnda juldo hide waawi famirde o wura haysi ko seeda o heba buyi ko o tawo yakala khara don ara o wuri buyi laylatul gadri ko ender sumaye on jeya laylatul gadri jemma goto mo andanda hore mum si arewi Allah hawrundiri e on bayle balde den e gasi no yeddotira o beina ko noga yetel o beina ko gasi laylatul gadri no andado ko ender sumaye woni on jemma goto rewa Allah non bayle suma yofu anafai ajulai farillaji din adu oto a hore nyalle den jemma on pellet anafai ko famdi ko famdi pellet arewa Allah ko famdi ko famdi e der jemmaaji din siko chapantati ma siko noga e jenai Allah yurmene mun ngandi o hawrintinte on jemma do Allah hawrindi ngeng e on jemma laylatul gadr on do jemma ko der suma ye woni on do jemma rewgol Allah e makko si Allah ar hawrindiri ma laylatul gadr rewgol makko rewgol Allahu e makko e baraji modun no fota e rewdo Allah dubi chapande jetati e goddum khairum min alf shahri tadir no buri rewdo Allah lebbi wulure khairum min alf shahri andi lebbi wulure non si calculama no buri dubi chapande jetati dum woni dubi madin e dum woni wi ay sengo godi beydama ko dun nanata Allah no beyda ngurdan o juldo haray non dun do ko sugu lewru suma e tu wawata hebade e lebbi hedditidi dum do wawata hebade laylatul gadri ko der lewru suma e dum no fotana ala e lebbi hedditidi di haray dum don kadi ko go'o e ko beydantama kulol Allah tigi tigi horo kay ko yettude Allah dewe hedditide fo no wadire yingo wadire yingo ma wadire fi yonane kono suma e wawata suma he ida wa nyamude haara yalta do inna da hori goddo andata nyami kande sudu ma ombitike dun do wawata ko ko gomdin do tum wawata tigi tigi rewgol rewirgol Allah horu gongol ko gomdinangal dum wadi e wi ay ko kulol Allah gol wona woni ko da ba kulol Allah gol hebori wo wi den si a wakili ka wadi ko Allah yamir ma ko fodde ko wawda a julay
anafai ahorai ajangai alqur'ana birwo ko da haisi ko gullo Allah dun hunjida dum ko bus har janne wa jangira gullo araw fi da birgol baraji ko Allah yidi rewirede qur'ana di da birgol kadi baraji Allah no yidi alqur'ana makko on beede jangede e lewru sumayenu har ko gullo Allah hunjida jangu gullo Allah maada Allah wallita to ma e mudum har kadi sika hunjido alqur'ana eto da tippina alqur'ana on sikola wal sikola bididi sikola bitati ma haisi a hunjaki sida diggini eto da diggina ma haisi a diggina wadira doydo sabu jomirado subhanahu wa ta'ala ko bernde den anniya den ko dum don o burata darude e maada e der sumaye on ko yo onti ko shaharu sabr ko lewru munyal ko a munyo munyangal no rewa fu munyina gite maden ara darali ko woni wo eto da munyina noppi maden ara heditaki ko woni wo munyina juude maden munyina hunduko makon e ko waywano non e ko waywano haray aya alqur'ana on no holli e wonde ko kulol Allah ngol sumaye on dabbi sitayne do hori im hori kono non hadata o wada e piji bondi ton haray dun no holli o hebali ko Allah dabbi mo kon e de woni wo tenti e der lewru sumaye dum haray lewru sumaye num bay jomirado subhanahu wa ta'ala yo Allah hoddir tawna en e mudum neddo on ko o yobi wo haray no famdi o bani adam ko yobi wo no famdi kono non ene mofte nulado Muhammad sallallahu alaihi wasallam en tawi he Allah no yidi en mofteji go feeyino a wada e goddum tu ko boni he Allah yoba ma do lettan on onti dum beru ko wadi kon e bungi makko amma ene mofte nulado Muhammad sallallahu alaihi wasallam wano lewru sumaye hay hara ko hondu wada e der lewru dum dabuda goddum daruda goddo futi ko tamaro futi ko sukkar futi ko biradam futi ko maro ko huntorte ko onti wallitora e der lewru sumaye ittirda du wadirda dum fi Allah fi nulado Allah e ma ko nulado dun no wona ko sabu ko yafano ma zulubaji mada dun non dun non fokko e der lewru sumaye du wawata hebade du wadi alhamdulillahi rabbil alamin no nanirten non non mojjireji din no heborano haray kadi den andi si onti bonni kadi e der lewru sumaye du haray den andi dun don gadde gogo o hunci horma on haray don kadi de boneji din ibor o teddirte boneji din di o bonni kadi e de o bonni o tendi de o bonni e der lewru suma enu dun hadi ko aray ko wattangol yeli e yettude Allah jama on hidi no yurmondiri dun ko non Allah walli en kadi suma e on hara ko joni ko ciedu je de woni haysi wana ciedu eto de wonen ka tande hoy meden hara do ko ka goddo yi ata e ngara wana jiku yette jallo be ara wada kurwi ngi ha do ton wobbe wori ne a goddu ngo ko rado to hara dun don ngalato wane no mahum den be warray nonon fejjo wo miskin ko miskini wo o rewray don tu ngara o nyama don ko non no woni e wadi rede hara en torodo tu yodun tabitu tame dem pisko en finu taw den ko no woniri hara ko editi do sumaye on ko farilla farilla e hombo e dow on wawdo hattanado wawdo hattanado gogo si tawi na nayejo ha si ko nayejo nawi dubi din towi hara towugol dubi din gasidata e horugol on don wana yo huru e nawnudo nawnare nde tawata jortaka no selli on don kadi wana yo huru par exemple ay hay kamet sembe be met sembe be wiima a hori ay hebi ella ay mi kay ka docteur be be ni ma horu gol wawata yadude ene nawnare ma futi ko diabete witi dungi futi ko tension ji futi ko il ser di wot nawnare faso wonde jabata ya har susta hege an a hore tun be lettoda on don kadi jomirado subhanahu wa ta'ala haray kanko Allah yamirdo ma ya ahuru fewndo wawuda sida sili ya horu kanka tongama wata horu sitawi tun wonante ella du wadi ayi ay buyi nibe ben no yidi dina mo janon tinti mawbe men ben hibe forsa be hora ella ji no wada no keli buyi e suma yeje den hewo be ben lutta e mudum e ko way wada no wobe ben kadi ila don nawna yana de wote dara ila don huwondir ta ke wawata wadde de walgo ha hande Allah jettiti du ko du wadi e Allah ko yurmetedo haray ko yo ontigi andu ko Allah yamirdo ma ya horu sida wawi ko on to gam ma kadi ata horu sitawi bononda aray aray tele ma don kadi wattane yili ko wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin nur kuno fawi dem be wawata ta ganaka horu gongol wawata sabu nayu ma sabu nawnare ne jortaka no dikki den ko yobe etu
amma non si kona unare kam inande dikai en fait ella wo ella wono suddi be ben ko be dispose to ende suma e kon naunare ma ko be jibinta ko feewno kaunti jibini hara I anno yalta e mak feewno don e ko kala naunare hadunde ma horugol tawako iway ella on iwayay ray dum bana ya etoy na etugol yobirta dum ray dum ko ya habbo ha e ko haduno ma horude kon iwa on tuma hora ender bawo suma e don ha saburdu suma e aroya haray dum do ko goddum e ko wawete yewtude seeda e der mudum ko heddi do kon haray amma darorde den darorde lewru suma e haray ko telem madon ka darorde e ka julugo haray no luto dire no keli buy yeddotirta ke fayda joni kon non no luto dire beeda wada ndeda nyalande beeda wada jangu mudum haray nula do no maki no laabi pos nula do maki sumu liru uyatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata 30 min sha'ban tele makka hadith nulado kuma gi horire sabuyi ugol darorde sumayede darorde de huntoroye yani juliroye idi sabuyi ugol darorde juldandude o maki sedai non nibiti arayon kontu balde chapantati den andi lebbi men din balde noga jenay no hit lewru balde no gay jeena no wodi lewru no balde chapantati no wodi haray si tawi no nibiti o liyo limu balde chapantati fu do yo don gago e alla dali faman shahida minkum shahara falyasumu kala tawado wana inu gol ko betu yi a lewru ndu kala bo alla tawni lewru ndu yo horu ndu haray do e inna mako sa yi u gongol lisamu hi de ngandi innata ke ko mo bebe yi atun ko de yi iwosi hora sitawi on tigi humpitori darago lewru ndun ka o holori rayo horu adun kay ken kadi ko no woniri ray mo membe kadi ko no warrayno mo membe ayayno ko tabale wurin bay kambe hari kambe radio ji ala fe ndon television ji ala fe ndon kono hari ko tabale be tapata si amala be do labe tappa do ya hatele nadelto nadel tappa do nano ha popo drato non tele ngondon sengoton tele ngoga sengo wanono hibe andi tabalde den si tappa matel dum haray ko fifa humbitu gol fatunde siko ko hojo siko godungo hibe andi siko rencontre kadi noddugol himbe be andi de tapete siko darago lewru kadi hibe andi be ko tapete dum be warrayno non ontudo hande non enen alhamdulillah rabbil alamin technology on no avansi dum do kadi ko neema l'islam de ko neema men ko fawtina enen julbe be joni de gollitira dum do fow e piji hedditi didim fow piji dewe hore mum hiden gollitira amma darago lewru dum dum don ngi gollitira ray don kadi no ay wasiko dayre ray dum don no yo dum don kadi alla ko addani en ko newi nangol en fi humpondirgol meden haray si tawi tum be holida anaridu yi lewru dum ray dum ko yohore ardibe dina si tawi ardibe dina no wada e leydi din ben inni ko yohore be yi ama ko yohore dum kadi ida fawo e dum hora tipu de defte den ko no holliri non haray goddo goddo tewata goddo jabata ko buni wo ko buni berde wo o jabata inude yo falji goddo ila horugol ma faljina goddo julugol idi wawa woni tentino sitawi o hewti e nokku o jangi ha tawa o wawa ma halfinede ardagol wano enen gide do secretary affaires religieuses do wodi nano keli dim fo inne bon dina kan yo wade kanyum gadi halfinabe ben cede mum ko dum be inni deni e der de yontere fejjudo de do fu deni yo ko doli din fu yandi kala humpitibe darago lewru ndum ila hande no konta ko no gay jenay kala humpitido yo noddube be beida yanyande e wonde humpitorama nokkugo humpitorama do ma do ray dum wana ko satti ko non ko jikku bani adama ray wobbe hora gal da nyallal wobbe fu do gal da nyallal ray den toro alla yo na hawri ndi ngeng e sawaba mo bedo jabata faljude heba on zunubu na fi non faljina goddo go heba zunubu heba gadi zunubu ko wada falji ko ara juldo ko boni wo ko wata wadde sugo din non piji dulle juldo bondo ara yelaki dun don ara ko hedditi do ko hiden toro Allah ya Allah hawri ndi ngeng e sawaba awa hu jarama ya Allah hawri ndi ngeng e sawaba ya Allah hawri ndi ngeng e sawaba ya Allah jaban en kuude de mede ya Allah tawnu en lewru suma yendu newinana en horen okora en baraji ko ne mudum enen fo ya Allah wadon be du'a mun jaboto Allahumma rabbi salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.